فتاة الخير يا فتاة الخير، فتاة الخير يا أمل تنير مسير دعوتنا وتقيد مشعل الإيمان كي تنجو بأمتنا وترفع راية القرآن، تحدو ركب عزتنا وتسمو في العلا قيما وتحدو ركب سنتنا. فتاة الخير يا أمل تنير مسير دعوتنا وتقيد مشعل الإيمان كي تنجو بأمتنا وترفع راية القرآن، تحدو ركب عزتنا وتسمو في العلا قيما وتحدو ركب سنتنا. فتاة الخير يا أمل تنير مسير دعوتنا وتقيد مشعل الإيمان كي تنجو بأمتنا وترفع راية القرآن، تحدو ركب عزتنا وتسمو في العلا قيما وتحدو ركب سنتنا. فتاة الخير يا أمل تنير مسير دعوتنا وتقيد ولا قوة إلا بالله. تمر مهربا من در رادبا وانجت جوم راو سبحانه وتعالى قد الدنيا دور دور هن نميل تدر تورا ها وكت يلسير دم سالو واري در كبرة تود قهان تقول ويل تدر تندن جينا مودم بوغور كام هب قد بوكلو و الله كان جمان دم در النبي صلى الله عليه وسلم أني نيم به حديث والشاهين والها مسلم كبرة لا تاجو خيرها جينا بي آدم كام بي آدم مؤمن جو هب قد بوكلو و الله Allah tabitin man tore mudum e jam mudum do annabijo mudum sallallahu alaihi wasallam latino do kanyum man sunni umma tore de do teego be limlimnu go teego man baawu man de dirabe himbe anda gabgol bi adama dum na be kuje de o fernata kanko gabgol duniya gol do do kangol man ningol don fedotiri be tokkago labidi annabo en gaddanno umma toje mudum en ragare man annabijo sallallahu عليه وسلم ان ابن ارتنو ببيدو جوميراو شندو اندين هر قرانو او وي من نلينو نلابي كو ارتما ان محمد صلى الله عليه وسلم اني من نلي ببو من غداني بريوبي بيبي كون اذن ان ابو جروم بما انا مودي بي بيها تفسير ايه من دمودوم من بيبي ار ديرو دوم ار دانغال مودوم تيمتا تو لاتاكي او ولا ديبو دو دون مذهباجي مهاتا كيتا تو لمن جو لاتاكي ار ديرو اوماتوره او تي اي غام او تشيكيتيدو إذن دو آية كامل بمهيرهم ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية الله شنو ولني بي تيري إرابي ولني بوبي بي رقا ريجو مقدى النبي صلى الله عليه وسلم النبي جو ورد إرابي أودني ينبي دينة مديتك نركو أود من أودني ينتيغو وتئي يسو أنيري أرتلو مؤرتي تيغو بو دبو ماكو بيتيرو خديجة مو أندو دين انفوين دون نرم درابي خديجة ولا حاجة ولواني قهدو أمة توري يمبرن أندمو دبو النبي صلى الله عليه وسلم أرانو النبي جو تيمو بو باو خودو بو بي ماكو دبو مردو ياكيجي وربي ديدو باو أرتي النبي جو تيغو مو بن من ماينا وسدي بي ديدو فو حرمات بي بو هبي بي بيتاتو قوتو دايدي بي بي ديدو قوتو بو دايدي بي مرم بيتو قوتو باو دي أو ماي من بيرو من ماي jawdi ndi o mofti haadon man do laati donandi man do ndi dundi bittali o nasti filu be mari o wadi yakeji jamum be mi baawu may go mako worbe mako dido do ummatore gureshin ko en man fu ko moy fuyidi te khadija amma be kuli mo darja mako man do towi nda debbo kam amma moy jowawata yotta go ma o jaba dum bittali be fu be ngori mo be mana be dayimo annabi sallallahu alaihi wasallam yali no wakati el derirabe bi adama fu sottan ha ngena mudum yakeji wodi yakeji billa jalete idan annabi man bo wodi wakati el yakeji jalimo billaji wakati el mando derirabe joda gonon ka wala annabi man dimbi dabbiti noy wurtinirta no nyamra derirabe bimana hadon man khadija man jahale mun don dillano gashamto o wai annabi yi dabbiti kugal haton allahu akbar bimana annabi jo dabbita ngenda mudum haade do mata yake ban kam ne dal ka waray de dabbe amma dabi'a bi adama dum non du wayi bi adama dum sey dimmo bittali o jami khadija man wadi mo der jahangal mudum hawti o be jawdi be biyetedo maccudum biyetedo maysara gissa jurtka de dabbe dammudum maka ha jahangal man o yadi be magal annabi jo man be maysara man maysara man yiji kude kuje dum be ha jahangal man goddum kam sa haaki wala haji lornu godum ko ngam himbe sira do lorna dum nastudum ha der ummato jonna non bo godum ka saaki dammu dum do der man bashira modi bo mo yahudajo mo lesdi busra man annabi jo wari jodi les lekki o jamata maysara o bo dum moyjo o wi o do dum goddo mo be kawtiyam ha je ha jawdi ni gardu mi do min filde min kuchida o wi lekki kido wala jottor les makise annabojo idan o goto der
e sababuji duddi der don e sira waddata e maysara don yiya malaiken don gadana mo dowdi do dum masala fiha nazar kasahata ko o modi be don mari lura seda do maka bittali o do yaha der dowdi kam khalas amma no dowdi mandi wardi ben man malaiken o yiya be kanko maysara fiha nazar do kam dum hunde de hande inu nadal no dum dammudum da ko sahi almuhim jangal man gal humti annabi sallallahu alaihi wasallam hori yakeji di wardi man bi mana yara jawdi sora soda gondi kadi bo huucida be bi jahangal man do riba ko khadija hebiya jahangal ngal annabi jooni amum do hafiru mako fu o meedaydu bittali ba wartu go mako debbo fu maran sappa mudum sappa mako don o yawtidi be mudum on man wiata mako wadi o teat o nastata annabi sallallahu alaihi wasallam bawo maysara bo yewtimo yake jidi nani do gisaji goddi don duudi hander tariya der rabbe tanako bolweten do wodi ko nanani annabi jo gabla do fu gabla o hawadum habbe kudama wodi ko nanani dum bi mana gume en mabbe fewobe mabbe buude en mabbe wodi ko ngewtuno o yi sifaji goddi man annabi jo amma di kafuna kan kamaren haje dammudum man on man hariwa fere on man oneli ha annabi sallallahu alaihi wasallam on man yahi wi annabi jo ko wadi a teata don jodi o wi mi choko choko teata o wi to a ewnama har debbo mardo nedda ko mardo yakeji mardo lenyol ka te anna o wi na mbimami jogade ngala o wi e to a heanama jogade man ka te anna annabi sallallahu alaihi wasallam jabimo do nder yoge nder ko wolwa ha isaji man dammudum man bawo man annabi sallallahu alaihi wasallam andini ka bappaño mudum on man yahi muyani dum khadija man radiyallahu anha amma o woda derirabe o woda amma bappaño mako kanyum man on woni wakkati man jogido mo rabbido mo hamo mawni e mudum kanyum man waɗani mo sadaki sadaki man derirabe jeelodi no gas o wala babol man so yimɓe gatarangol hakkilo ala kulle haalin jeelodi no gas bimana ngeeloba fof waddir ɗum ni pamarum man ni to ba jotta zamanu men gonɗen ɗo ngeeloba ɓawowa man derirabe ɓawowa man ha innu andi haɗi goni to mi anda ha meɗen ɗo bon corta ɓawo man ha to kam ga ngakkata boor temer tati kam bimana ko a boor temer tati ɗo piya hande no gas darade deno limgal man wurtintagal million ji jeweego takriban ɗo woni ko waɗi sadaki mako annabi sallallahu alayhi wa sallam teƴimo nastiɗi ɓe mako yendi ɓe mako derɗiraɓe o mari darjaji ɗuɗɗi ha annabijo koye mi seeɗa nder maji yigo ɓillago wakkati meɗen nder maji derɗiraɓe daga yende annabijo awran kam kanko nde annabijo nelaɗo nde warti sarana kanko woni arano andugo nelal annabijo ɗo ɗum darja ka o heeɓi annabijo kultorol peɗanigol ɗum ha ɗon kanko arti deƴƴitingo ɗum tataɓo nder darjaji mako derɗiraɓe annabijo teƴimo ha ɓe ha sotti ɗo duniya ha o sotti kanko man annabijo nawliraymo na annabijo wala yakeji nawliramo ɓawo teego mo gam yeɗa mum canjiɗam ɓawo ɗon amma annabijo nawliraymo sam balɓe mbi annabijo bimana sulaki dow mako bimana hawtaymo ɓe debbo goɗɗo fu duuɓi no gasɗe nayyi ɓe gendi ɓe annabijo ha o mayna ɗo ɗum darja darja tokkoto ka derɗaɓe ɓiɓɓe annabijo fu ha mako har mako ɗo annabijo heɓri ɓiɓɓe to luuti ɓiyum goto biyeteɗo Ibrahim on bo ha debbo mako culanoɗo biyeteɗo Maria kañum dañi ɗum sen ro ɓiyiko e luttuɓe ɗo fu ha ɗon daña ɓiyiko en bo derɗaɓe en andiɓe ɗum en boɓe wolugo inde mabɓe Qasim ɓe o ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Abdoullahi ɓiɗɗo gorko ɗiɗa ɓo woodi hariwaji feere ɓe mbi boodi biyeteɗo ɗayyib ɓe ɗahir baɓe gaɗi ba ɓiɗɗo worɓe ɓe nayo la worɓe kam ɓiɗɗo worɓe ɓe ɗiɗo ɗayyiɓɓe dahir ɗo ɗum wato coomoje ɗe ɓe coomata Abdoullahi ɓiɗɗo worɓe kadi ɗon nabijo dañi ha ngendam muɗum bimana tato kadi tataɓo man woni ha ɗumani mo Maria dañi bittali ɓe fuuman derɗiraɓe wala caaliɗo musingo ɓe fuu ga e duuɓi ɗiɗi ɓe maayi ɓiyi koen man fo hatta Ibrahim mo culaɗo mako dañi bo kañum man bo ga en wato suftego maayi idan ɓiyikoen worɓe kam ni ngena muɗumen haaliri ɓiyikoen roɓe bo derɗiraɓe nane ma yimɓe andi ɓe en ɗon mari Rukayya biyeteɗo nder mabɓe Rukayya woodi biyeteɗo Zainab e boodi bo biyeteɗo Ummu Kulsum woodi bo biyeteɗo Fatima radiallahu anhunna jamian ɓeɗo man derɗiraɓe noɓe cendirte kam Rukayya Ousmane radiallahu kañum teyi ɗum ɓawo man nde on man mayna annabijo sallallahu alayhi wa sallam kadi bo teñimo miñirawo biyeteɗo Ummu Kulsum ɓe mbiɗo nde darjaji Ousmane Ousmane annabijo yiɗa tayrugo ɓe mako maga e siragu man o yiɗangu taƴa o sotti nde adda sotti o wati babal man miñirawo idan ɓiɓɓe ɗiɗo kam nda e goni babal muɗum tataɓo mabɓe derɗiraɓe Zainab Zainab bo woodi biyeteɗo Aboul As ibnu rabi issa juwud ka dammuɗum maka derɗaɓe annabijo nelama ɓawo nelama man habdi ɓe mabɓe ummatore salinde jaggo gonga man
ɓawo man o eggi makka man o huuci madina. Derɗaɓe ha o eggi ha ɗon ɗo ɓi ko Zainab ɗo ɗo luttiti ɓe gorum kefeero ɗo nder aran islama. Zainab ɓi annabijo gorum Abul As silmayi wakkati annabijo fera, annabijo feri huuci madina ha konu Badru waɗa bo isra wa annabijo biyeteɗo Abul As o silmayi. Nde konu man ngu wonnori heferɓe man bo nder nangaɓe o woni. Nde o nanga ha konu man derɗaɓe ragare magu jotta kam ɗum tefi annabijo sallallah alih sallam wi kala heferɓe giɗɗo heftugo goɗɗum fuu wara sotta mo, bimana ɓe joɓaɓe kota nangaɓe maɓɓe. Nder man Zainab radiyallahu anha kanko bo o neldi koɗel ngel dada mako Khadija hokkunomo ñande o te o nasta ha Abul As, kangel o neldi ha o sottira goriko. Ni ngel yotti annabijo laari ngel wi heptigel o wiyata oɗo kam to on mbawino on enɗake mo, bimana na o dolɓe o ardiɗo de derɗaɓe annabijo adilinkejo, bimana o wi to on mbawino on jofani oɗo wato nangaɗo mako wala ko jaɓɗonno e mako kam boɗɗumno, bimana to ɓe cali bo ɓe jaɓa koɗel man. Ɓawo man ɓe kepti ase ɗum mojo ɗum gorko Zainab, koɗel man lori ɓe jofi Abul As. Nde oɗon huuci annabijo wimoɓe charɗiwol ta huuci neltirami ɓiyam na ceera o bon kafame neltirami ɓiyam filan. Nde o huuci o hebbini o neltiri ɓiɗɗo go warti issa jutka dammuɗum makka ko girmi yettago derɗaɓe oɗo ɗo dammuɗum ragare man o silmuɗo ɗo woni dammuɗum. Nde o lori o silmi man ɗo annabi sallah sallam riwayaji ɗi yimɓe ɗo luuri ha maji woɓɓe mbi do tegal kiɗgal man ngal nabi jokkitirmo debbo mako ɓiyiko ɓiyum ɓiyum lori ha mako, malla bo ɓimo waɗa sadaki kesa riwayaji ɗiɗi mo diɓɓe goni dow maji. Dammuɗum bimana oɗo man ɗo kanko man on laati wato gorko Zainab bo kañum bo ɗo dammuɗum ɓista man kanjutka seeɗa kaɗen ha ɗo. Fatima radiallahu anha en andi ɗum debbo mojo ɗum debbo Ali radiallahu anhum jamian. Ɓiyko en fuu dammuɗum man derɗaɓe wala luttuɗo, ɓe fuu ɓe mayi annabijo gueto ɓikkon worɓe ka ɓiɓɓe worɓe ka en timmidiri ɓe muɗum noon. Ɓiɓɓe rewɓe bo fuu noon man ɓe tokki ɓe mayi noon to luuti ɓi ko goto biyeteɗo Fatima, kañum ko Allah cenɗo suɓi ɗum gam o yiya mayde annabijo sallallahu alih wa sallam o woya ɗum. Ɓawo man bo o neɓayi annabijo mbiɗomo nde ɗumani wimo a neɓata ɓawo am lebbi jeego ɓawo annabijo sallallahu alih wa sallam o mayna kanko bo. Iden derɗaɓe ɗo wonigal jiha saare mako nder darjaji ɗoɗo ɗo mbimana ko cappotoɗen ɓe man mbimana ɓiɓɓe Khadija radiallahu anha. Nder darjaji Khadija derɗiraɓe ɓi adama noon goɗɗo marɗo neɗɗako ha duniya ɗo, masalan marɗo nokkure ni gal jiha ji towɗi ɓe mbima wayne sanima, mbimana goɗɗo wawata muygo ɗum sey yewta yimɓe hande wayne neldiyam cangal teddinotto ɗum derɗiraɓe sakkuran ɓe ma to ɗum laatake goɗɗo man woodi andego kam. To haɗo annabijo sallallahu alih wa sallam jaɓi nelal ngal Jibril waddi daga jawmirawo sananam Allah ceniɗo wi Jibril jaha mbiya annabijo sananammi Khadija. Derɗiraɓe de Allah tagui takle o waɗi woɓɓe goodi darja fakat noon, bimana takɗo mo on neldetamo cangal Jibril yottina ngal. To Jibril yottini ngal bo kañum man bo kadhalika wi annabijo on min bo sananam mo fahin malaikajo bo Jibril man bo neldimo cangal. Idan riwaya ka Bukhari fillani en haɗo derɗiraɓe o wi wato Jibril ɗo jooɗi, Jibril yiyatako sey to o wardi ɗo sifa ɗi adama sifa ka o wirnoto ka kam oɗo jooɗi bo yiyatake bittali oɗon nafta ɓe ɓi. Jibril wiyata annabi sallam da Khadija ɗon wara oɗo jogi bo tasayel amma ngay bo andaka haɗo. O wi malla haako malla ñamdu malla jaram tati ɗo gotel man woni ha toon fakat kam wala ngam ɗo ngay bo ɗo wirni tati ɗo gotel man noon malbude kam heɓata babal haɗo. Dammuɗum man derɗiraɓe Jibril wimo tati ɗo gotel man woni nder toon amma fakat kam mi anda. Nde o wari o yetti o wi Jibril wi mbiyanami Jibril wi mbiyamo jawmira cenɗo neldimo cangal jottinanamo cangal daga jawmiko e min bo mi sanimo e Allah ceriɗo seynirimo ɗo darja mako. Ɓe mbi ka Ibnul Qayyim wi wallahi ɗo woni to darja ɗon kam ɗo woni darja cangal daga jawmirawo ceniɗo ɓe seynirego saare aljanna. Nder tataɓol gongol ha riwaya man Allah ceniɗo seynirimo ɓe suudu nder aljanna laatino waɗirandu luulu, mbimana suudu mandu ɗum gasrowol ɓe mbiyata amma ɗume ndu mahra luulu uri. Woɓɓe mbi kanŋeri cakamaji ɗiɗi fuu derɗaɓe kuuje marɗe dergam luulu uri ɓuran kanŋeri darja.
بمعنى لا صخب فيه ولا نصب حركة ولا ترب ولا حسد من تنفسه إذا دوكم تقول سار الدنيا دو كوجي تتوهبي سيمينانغو دكا جوميكو سيمينانغو دكا جبريل سيني ريغوبو سودو در سار الجنة دو در درجة جماكو كانكو خديجة رضي الله عنها درجة بلا شك خديجة إن بولبي سيرا دو مورم ناكو ونيها كيستماكو فو amma der ko gudata wangu go ha babe de o darani islama der rabbe annabi sallallahu alaihi wasallam kee mo duubi mum no gas e joyi dural non e mino gas e jeego be lorono gas kanko chapannay o do fanja chapannay joyi daral non der rabbe annabi tee mo do hollete on annabi do na dum goddon chuklani do kay wobbe fewanobe mo biata do na kan kawni annabi jo da debbo mako kam dum o do arano luttube kam fuube sababu tee dum der rabbe idan hakkunde rubi no gas e joyi be duubi chapannay cendi gala ko ne man dubi sappo e cuy annabi jo yendi be mako nelal jippi annabi jo sallallahu alaihi wasallam do mari dubi chapande nayi annabi jo don no yaha toy ha garu hira yaha ferbatun man der da ha o ferbata do mo yaranta mo nyam du man khadija man kisaji bol wadi do wuro dum dammudum man khadija yende nelal man jippina do annabi jo o anda ko wonno jibril nde wari hudi be mako de gisa anda ka aji mo de o warti o do diwna o nasti do khadija derrabe do gal jiarobe mara haaje do pama gisado ka do mari janibu won gol worbe marata haaje rawbe annabi jo warti do diwna o nasti do khadija o wetami huli do hore am riwaya don ha bukhari be muslim o mi hulani hore am modi be mbi dum e hulani hore ma ko hala ko ena mala ginnawol o wi ginnawol nde o wi mo sifanam mo o sifi wodi gisaji goddi ha don ha riwaya ji goddi ce goddo wata lordu goddi banni almuhim dammudum man o wi mo ta hultor ko tosk Allah taskatama abadan ankam al muhammad kam do kalima wal aranon gol debbo mako do wi nafsu mako rewbe don der chalaje be worbe ngenam do wali toro gorko yati gorko warta sare do wala ko debbo man famata kilo mako wala ko ainata bimana to o chukle ma do sukli be metta beram jimada hanga ne do fisti dum fisto kanko ko billahi mo do fefene do wala ni khalas khadija man enano kalima wal aranon gol o wolwi hado o wiyata an kam Allah taskatama be mbi to Hadija jeeda keno haado annabi jo andi hey amma be mbi o siftori annabi jo gi kuji murum o wi aranol kam an asonato sompo bi mana lenyol ma hendo to dum idan do wakati man annabi jo wala jogade mari amma o andiralo gi kolma wa tahmilul kal bi adama tampudo ngenam darora ke dum bo a eftan dum darnarum a wallitan wa taksibul ma'dum choko mo wala ko mari sam wobe mbi tahmilul kalla ɗo joganago mo ngendam mako sam taksibul maadum bo a hokkat ɗum ha mara kañum bo jokka ngendam kadi tataɓol man o wi wato inu ala nawa'ibil haqq bimana to woodi sababuji taƴiɗi ɗo ngendam ɗum bo a wallitan dow muɗum jowaɓol maji koɗo bo to wari a wernan bimana ɗum pat nder gikkuji ɗi sharia umri yimɓe ɗiɗo joyi o siftori annabijo ɗiɗo man ɗo deɗoraɓe na wuttudu ɗo wolweɗo laare annabijo sey gaylita ɗum kola ɗum ha rewɓe meɗen jippina ɗum dow worɓe maɓɓe rewɓe man ɓe payɗo ha majum ɗo bimana debbo ha jooɗo yewta boɗɗi gori ko yeeso gorko man ɗo o laara ba o lesti annabijo ndano waɗi ɓe khadija ɗo daranne nde ɓe mbi khadija dari ha babal ɗo to na ba khadija man o to ɓiɗɗo debbo pamaro o wonduno ha ɗon kañum bo wultora bana mako ɗon amma oɗo ɓura mo duuɓi oɗo nder hikma Allah cenɗo waɗi o teeri ɓe oɗo man kañum ɗum jotinayi ɗum laatago woɗo no andi qissa anda ka ha bukhari ɓe muslim qissa hocci mo yaadi ha iba famuɗum mbiyete ɗo waragatu ɗu nafwal idan ɗo darande ɗe o darani islama derɗiraɓe seeɗa nder maje ɓe mbolwanden to kadi derɗiraɓe ragare man ɗi adama no yeyɗiri fu ragare man ɗume jum mayi ko khadija maynama derɗiraɓe ɓawo ngenam duuɓi no gas e gelɗe ɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam o maynama yeeso annabijo fera huuca madina ɓe duuɓi tati duuɓi mako bo capanɗe jeego e joyi ɗiɗo Allah cenɗo riski mo o yeddi yoga maji ɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam hutba men ɗiɗaɓa deɗiraɓe kajal ɗum Allah ceeɗiɗo waɗi ɗum ɗum dangragal ngal saare daroto dow muɗum saare nde wala kajal nder muɗum ɗum saare nandude ba saare gaduji kanji ɗin goni ɗin kaajo tirta deɗiraɓe to ñande goɗɗo wimin debbo am haajata kam mana man o yiɗi wigo ma o anda ko wolwata kam amma yimɓe ɗon mbol wawi ɗum nana ɗum banam debbo ma ko yiɗamo ɗo woni mana man to gorko man kañum haajay debbo man bo mana man o yiɗa debbo man kajal ɗo derɗaɓe nder dina ɗum woni amma ɓe mbi ta ɗum wurto asli majum ɓe mbi to kajal salake sharia warta ginnawol direct idan annabijo sallallahu alahi wa sallam kanko man bo nder haajoɓe bal o andini en
Saad radiyallahu anhu odo be ngewta hala tawdugo debbo be goddo wakati ban aaje ki jita jenuro jipaki Saad wiyata kan ngewto ndo kam binani amma min to mi tawdi debbo am be goddo do on boccan on dajman mash do kam binani amma min mi renta mi labbi to nayo ngara cedo min kam mi jogoto kafa yam na bo gal bettu mako piran momi gal beldum maki bodon bawo man on bo ngadon ko mardon haaje de sabo en da ko annabi jowi tata to atawi sey ngadda sey do be nayo be cedo Saad wi min kam kakan mi wala e maka min kam ja jasum kafa yo hebata beldum maki kawtan mi on de sabo en kaydi dum annabi jowi wi ta kaydi ne kajal mako min bo mi buran musatu ko kajal jawmirawo takko en fu bo buran en fusatu ko kajal ngam man Allah cedi dum ngam satu ko kajal mako o wi kuje do karam de mi jida ta ngade hadithu al-chahigol ha bukhari be muslim sifa wongol sengol wona der sare der dabbe ko wadi ngal mingol arsa senga bodi ko ngidden mahgo do magol der dabbe rewbe kajotiran marbe rewbe limlimnu be do der dabbe mi wolwino ko sali tammi wolwego bo to Allah cenido muyi der dabbe sey himbe anda hunde to gadande do noyde wadirte goddo limlimnan rewbe amma jamamo kitaji rewbe limlimnu be dum noyakeji mabbe be limlimnu non kanko kam ba goddo yan lumo soda dabbaji wara limna sare do non rewbe man bobbe kam terata be idan an dikkuwol kajal ɗo ha goɗɗo waɗa sinkane debbo am kajal mako sati jeyi no waɗante giɗɗa bittali ha ɗo Aisha radiyallahu anha en nano boriɗe mako deɗeɗaɓe Aisha kanko woni Aisha en tammi yewtu ko ɓissa mako inchallah ko tammi wargo yeeso ko filla ha mako o wi en andi annabi jo ɗo yewta ɓawo maygo mako ɓawo maygo Khadija rewɓe teyaɓe ɓawo ɗo ɓe mbi annabi yo jooɗi ɓe ma eɗen yewta inde Khadija la chakka ɗo tuli ɗiɗi modi ɓe mbi woni aɗa wuttudu wooru kam goɗɗo wata hakkilo bana annabi jo mo yewtantaman ɗo ɗum debbo mako mayɗo wala ɗo dow duniya rewɓe man kaja ɗum amma cafta deƴƴita andi wala goɗɗum amma derɗaɓe tata humakare wara hoye koca debbo mo muyata wara gewtaka dow debbo maɗa noon daga haala daraki gam ka kam ɗum ɓesdugo huɓɓugo yiite daga wakkati waɗay nde huɓɓanta yaw yimɓe celidirakkune masalaji man idan haɗo nan kajal no yetti goɗɗo mayiɗo duuɓino gafene waadi be annabijo o wala ɗon dow duniya amma annabijo mantamo teddinamo Aisha radiyallahu anha kañum ɓurata ɓadago annabijo man yiɗego ha rewɓe man o wiyata mi haajay dow debbo fuu ɓe annabijo teƴi bako kajumi dow Khadija mo yiyaka kajaɗo o wi sababu man bo o wi ta ɗum hayɗine bo namin gonndu halakat gablali se zawajan Khadija mayi daga annabijo te ayiyam amma ko waɗi kajal miɗo gam ko nanami annabi sallallah aw sallam ewnoto inde mako mantamo e bo Allah ceeɗiɗo miɗon jooɗi anna ceeɗiɗo neli Jibril kissabol wanoka wari yottini cangal jawmirawo e Jibril man sanimo annabijo man seydinamo ɓe saare aljanna ɗo man ɗo sababuji gaɗɗi kajal man nayaɓol ma jowi nder kajal man ko watta ɗum Khadija kada mayi derɗaɓe oɗo wondi ɓe Aisha annabijo hirsa mbaala o senda kusel maga o wiya wayne ɗo sappa Khadija no jarane ɗum wayne ɗo ɗon no yillo en wakkati Khadija jeetono jaranemo umman ɗo cendo kusel man on wolwata derɗiraɓe Aisha man ɗo kanko on wiyete sendu kusel man o wi ɗum bo o wawatago jawmo kusel kañum sendata gel ha mari haaje o wi ɗiɗo ɗo holli Khadija man ɗon mari ima ha mako hadisol tokkotongol ɓurangol satugo nde o yiɗum ɗum saati o wiyata yalde wonde ɓeɗo jooɗi ɓe annabijo goɗɗo silmini ha dammugal annabijo ne nani sawtu ma ni sawtu ma nandi ɗum ɓe sawtu Khadija haala ɗo derɗiraɓe ɗum derɗirawo Khadija sawtu derɗiraɓe nandan annabijo yiyaymo nde maati sawtu mako ni siftori sawtu Khadija ɓe mbi annabijo ɗenji wiyatani ɗum laato ɗum haala bimana derɗirawo debbo mako Khadija mbiyeteɗo haala on man wari wangi bo tawi noon man ɗum haala man ɗenƴande nde o ɗenji ha riwaya gotka bo ɓe mbi o seyi bimana riwaya gota Bukhari riwaya ɗiɗaɓa bo ha Muslim fartaha bimana ɓe wi o arti o ɗenƴi ha kawtaɗi o ɗenƴi ha fuɗɗam ɓawo man nde on mo wangi o tawi ɗum derɗiraɓe debbo makko mbiyeteɗo Khadija o seyi ɓe jaɓɓago ɗum o jaɓɓi ɗum la chakka derɗiraɓe jotta kam kajal eggan ha mayɗogal warta ha derɗum garɗo saare o wi nde o wi Allahumma haala ya Allah am nina waɗa nini gaɗa cilminiɗo ɗo ɗum derɗirawo Khadija biyeteɗo haala on man wangi ɗum haala man o wi Aisha wi fangirtu kajumi mana kajal irtinire ɓernde amma o muñay derɗiraɓe nano boliɗe kadi
o wiyata kanko Aisha ɗume jum ciftorta har pul debbo nder fulɓe rewɓe ɓuraycinko en wooja galaŋeejo o maayi bo daga zamanu saalindu allah ceriiɗo luutinanima bo ko ɓurata mo kajal man jotta kam saalake o wurtinigal noon tirɗaɓe ɗo debbo annabijo dey nane boliɗo ɗe wolwi kisaji goɗɗi kam yama jottiko bolwen ɗum yeeso riwaya ɗon ha musnad imam ahmad ɓe mbi annabijo wiimo abadan allah ceriiɗo luutinanayi yam ko ɓuratamo hadise o man go yettaki hadise ngol mbolwuɗen ɗo ha boukhari e muslim so timma riwaya man ɗo o wii abadan allah luutinanayam ko ɓuratamo o wi annabijo wiya ragari hadise ol man ha riwaya musnad imam ahmad o wiyata o gonɗiyam wakkati yimɓe pewniyam o hokkiyam wakkati yimɓe ɗawiyam o mooɓiyam wakkati yimɓe dayniyam e bo allah riskiyam her maako tan ɓikkon haɗi on onon ɓikkon haam o haa riwaya man aicha wiyata nde ngiimi ɓernere maako ɗo bo rewɓe ngatanmo hakkiro aicha wi nastumi ɗottoro allah am to a waɗi ɓernde annabijo ma yerdake ni min kam mi metata faraha alayya wa gada biha shahran ɓe mbi lewru annabijo nasti suudu pat lornalngol wiyamo abadan allah luutinayi ko ɓurata mo lewru oɗon natta dow maa ko lornaka idan aicha wi ɗo wiragare min ɓe wollugo haajugo khadija dammugal maɓɓake tikkere annabijo man o yii hande yettoto to kadi derɗaɓe ɗum ɗo ɗo ɗum hunde hollande ɗumejum ɗum hunde hollande calaji man seeɗe gaten hakkilo ho e haa ɗo ɓissaji man ɗo fayidaji goɗɗi jawmu calaji rewɓe limlimnuɓe ɓe gatake ɓe kurta ɓe rewɓe maɓɓe a khadija ɓe aicha rewɓe ɗiɗo ha annabijo sallah sallam teyi ɓe kawta ɓe kajotiri ene wonduɓe nder saare derɗaɓe kajal kam ta hayɗi to rewɓe maɗo kajotira yiɗgo ma waɗi ɓe kajotirta sina noon wala ko yaaliɓe ɓe maɗa ɓe ƴamatama ɓe ƴamtatama to jande rewɓe man ɓe dawride ɓe garti hunduko woto kam an ka wonan sera saare amma to kajal man andal titi mi tammi ɗo man ɗo ɗum maslaha maɗa bittali mo yi'aka kaja ro bana hadise ngol mbolwuɗen e dammuɗum man derɗiraɓe mo diɓɓe luuri khadija ɓuratana malla aicha ɓurata radiallahu anhuma derɗiraɓe dammuɗum jawab boliɗe ɗuɗɗe mbolwi ha modiɓe feere mbi en maɓɓo dammugal man waɗa moe keɓata ɓurna wala amma jawabu dammuɗo ha ɗon ɗo ɓe mbi khadija ha fuɗɗam islam a babal o dari ɗo wala debbo dari ɗum idan ɓural ngal kam ngal maako aicha radiallahu anha kañum bo har ragare islama sunnaji ɗi sottinani har annabijo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ɗiman kañum bo har buttuli ɗiɗo ɗo kañum bo dardia ka kam wala bana muɗum idan ko moye fo wodan ɗum dardia harde ɗe ɗumani man timmitirɗen hurba man ɓe wiigo kongol allah ceni ɗo jawmirawa ceni ɗo wolwani jeeyaɓe muɗum o wi woodani kala ko goto fuu dardiaji arde ɗe ko huwi kamɓe bo noon man ɓe goodi dardiaji maɓɓe de ɗe fodde koɓe kuwi jawmirawo ceni ɗo laataki goytuɗo har ko yimɓe kuwata allah ceni ɗo andi dardia maɓɓe ko mumen fuu no foti ha muɗum ɗo woni derɗiraɓe khadija radiallahu anha en ɗottoro jawmirawo subhanahu wa taala joƴinana en lesdi men ndiɗo jaam o jippinana en hoolare ha dow maari o rena en fitinaji banguɗi ɓe birniɗi o waɗa suɓaɓe men ardiɓe meɗen o waɗa ɓerɗe maɓɓe bo bolwoje gonga ardoro tɗoɗen ɓe gonga to woodi nu faɗino en lesdi men ndiɗo ɓe kalɗum allah ceni ɗo lornu charri maako dow hoore maako allah ceni ɗo tampin anniyaji maako kala ballitoriɗo ɓe fitinawol man fuu bo ɓe torrugo dina islama kañum bo allah ceni ɗo heedi hakkude yimɓe ɓe muɗum jawmirawo ceni ɗo torroto allah ceni ɗo teddini islama ɓe tokkiɓe islama allah ceni ɗo teddin deftere muɗum teddin tokkiɓe deftere man allah ceni ɗo jalnu gonga daiman wa abadan wa sallallahu wa sallam ala muhammadin wa alihi wa sahbihi